Estrada da Rádio da Cascas FM 95.9. Kange futa ko leydi walongo non tigi dum bawde wonde en kuje jogle kala funnange hirnange rewe worgo ambe jam e kisal yo wone mon to wala mbien ambaw ka jitelinaadi décentralisation ko altine kala waktuji nogas e tati ha wiyanma do woni minuit tagali to dalle julde rasulullah sallallahu alaihi wasallam en jetti jinnabe sabu ko kon danjen ko kambe sababu mabbe dum den en jetti be en calminni be en nyaagi mabbe duwa en neldi be duwaaw non caminata hifamen dine e hilfabe ada non tigiri caminen dendangal bandirabe torobe halle maire le anani les conseils municipaux kambe fof en calminibe en juri mabbe en bismi mabbe kadi e hirde nde non caminata bandirabe mawde majinnabe meden mawdirabe meden non tigi do baka kadi dewle bradede mbiya yo alla fewnu ko jibina hen ko kadi wi'a yo wuri barkina so barkini kadi yen tawe e yaltube kadi aduno kadi eden be yalla yurmobe yafabe yalla harnube alla janna non non bandirabe hande yatar meden ngartaden ko ha joni koy odo rafi ngandawal mada woni jaho joni e aduno woni tigirigi noni ko nara corona a virus covid 19 ngandaw hande o en jagni aduno ha ngandaw won be jangal jaftama won desuga jaftama ha tenndu ko wete na couvre feu wala ben état d'urgence en dum fof jaftama sabu o do o rafi dum ne non hande o re gande cellal woni ko koy jaakoy mbawkaaji tellinaadi hande o non be do ardibe titre men hande ko jidden yewrude woni les maires la les conseils départementaux di kanji fof hande hol darnde de pour darade pour nganda hormade wawde wallude e rendo go wawde wallude yimbe be hatin non mairie di dingal la tade ko enen cubi dum en badde dum en don hol darnde be pour darade kambe be ngadda ballal mabbe pour wawde faabal kadi rendo go wawde faabade population dum woni yewter meden kala men jogi ko nganda na hala hen arda hen ballal mudum tigrigrigrigrigrigi nganda ko faate e chabune en ko faate eau de javel en kala ko nganda en wawi naftude e rendo go ha yimbe mbawa nganda hormade hadde o do rafi e coronavirus o horo rebde dum no hol ballal mabbe dum le non les bonnes volontés la kambe fof fos en nyaaga hen de addata ballal modum haaten non kambe les maires la non hande enen badibe don enen ngota nibe yo gondon dum don ngal cellal jaakoy mbawka itilnaadi kambe no hol darnde be poti e darade ganda hol mada pour ganda hol mada wawde kadi wallude yimbe be ha o do rafe ne wasa rebde ha wasa laide en der ganda hol mada rendo go en ji gila dum fuddi ha joni en nanani ganda hol ma kambe ardibe be ka ardibe les communes la mairie di e fof en nanani haala mabbe so na wiide dum do wala interdire balle mabbe ko fatu ganda faabaade yimbe ha joni yiaka en dum le no hol darnde poy darade ko 77 128 653 77 128 653 dum ganda hol maada ngadden hen balle meden ngadden hen miijuji meden be ganda hol maada o do rafi biede do coronavirus mbirene ene haade do hangade Allah dartina lo mo do ene hangadi enen ne mbawen yaade ko podden yaade ko sen ji joni ko transport ala ya ngarta ala limfe udda mangadi wada mangadi couvre feu état d'urgence a partir de 6h havier ma do woni 20h havier ma do woni 6h du matin dum fo ganda hol ma dal adi donc kadi ma wol percuté e économie meden ma wol percuté e ngonka meden allo musidou allo waye inde yettodi eh nambada bon he alfa wa tiara bayla eh nambada jawon dungil dabol na bandira madi wallahi aramda bismillah wallahi mimi aha Allah do do musiba amin amin Allah ka nyaw Allahumma amin wallahi ma den to yel ti do musiba amin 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 wallahi ma kan tur moka ajalama ajalama do do fa sama tur moka merci merci wallahi haje fukku me moka aha ajalama Allah do ka di ti en tanni dalegal dungel rewona be kubal amin amin Jarama Merci merci Alpha Umar
Eh merci oko hali yanke auditeur tigirigi e radio no feewi Alpha Oumar Diagne Balla woni konto dungel rewodo. Allo monsieur. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam rahmatullah. Maudu alhamdulillah. Inde yatode? Min Ibrahim so do ko to wono aram tan. Ibrahim so. Ibrahim so. Ndara ka aram. Ya to aram tan bonni bi wata mo aram bonni. Ah horo nje da exactement? Madina ndajere. Ah Madina eh d'accord bismillah. Eh wala jam bolu. Jam. Njaram de ano hokko kaldaay ko ndaw woni ardibe rendongo woni doye dowrindi woni mairie di hol darnde pour darade pour ngada wallude yimbe ben ha o do rafi ene wasa rebde dum hollo ballal mabbe pour ha ko hol mi juma hen wallahi on garde do bande fayid atado kay tan dum ko to ngara ndan mawde hmm ba wal ndirde ngada fero ko ma ko ko hmm Allahumma amin jarama jaram seyd sof en jamini to herbe odon bage woni aram nabe e madina be kala ko be salmini du ben madina kay aram en salmini bi on gel ha to no kan aha bo salmina wallahi merci jaram seyd sof merci beaucoup ala en tel salmini aussi denira meden bandira meden wakati wonde don e der walongo kam fo en calmini be no feew no calmini do sambiyelen don do wunodo allo musidu bo cidima donc no mbirde ni ere ngandi laamugo en adanno ballal mudum de communaaji di ko faata ganda bangal to cellal dum den non kande dum do ari holko poti ganda ma dande pour dalade allo musidu arsel inde yotodi eh chef de village Maudu alhamdulillah njat on jaram de min nani darne modon tigi e ko na haali be ala artibe meri meri hmm darne fuli yesi hmm yimbe manda hmm to banki kaptar de chore hep na jodi hmm o de jara dai ey e ke di jara jodi aha Wallahi Allahumma amin en tabni medina be kubal alandi cellal jako mbaw ka telinaadi cellal jiati gri ko mbaw ka ji telinaadi mongal gouvernement kadi ene adde hen ballal mudu woni fond de dotation mo ngandaw ba faati ko cellal dum do ka yonti kadi dum non en nyaaga kambe nabi tigrigi nebe mbawata yaltude dum no dum ko kambe l'ensemble des maires dum ko kambe tout mairie di fof ngana hol mada pour ande o darade ngana pour wawde adde fabade communauté fabo yimbe be sabudum o do rafi ngana ba ganto hulbinim ko yeyi hangata ha wada état d'urgence hangata mur sikki tan dum addi hangade tiadele mawde ba dum le non tade dum jako e mbawka telinade darnde mabbe de pour darande kambe dum yaltuta enen deftibe enen mbadi be don enen ngotannobe dum no ari aussi kambe la bunde be dutturo kadi be ngarta kadi e rendo go be mbawa addude balle mabbe no foti fodde ne fof wala do mbako enen kadi haa do kadi les bonnes volontés kadi bandira meden jogi be kambe addude en sabunde en eau de javel en
detergent ko fallo ko dum don ko ganda hormade ene wawi wallude rendo go ha mbawa danja ganda hormade ken kaboro odo mbawa falade odo rafi biete do coronavirus holo rebde ganda ma nugo di dum fofu gamol mun fofu ene nyaaga nde adare en ti nyaago bandirabe kati ko signaji be de kati yettimbe yottinno yobe tinno be ndewa dum yobe timmin do be nero be kada ganda be kala ko biya yo ngop be ngopa ko biyama njodde njodde mbere ganda hormade kala ko halete do dum fofu ene fofu en gandi ko nafor meden ko cellal meden en gandi so tawi ganda aseli de ganda horma ma ta wadde huune kala so ya salan ay dara wawa ta wadde dum den non sen biyama yen ciuro ciuro den ganda hormade dum woni en nafor mede o do refen kato hulbinima o tampini da ta da ngadi kala kala yahano leede natti yade daltima dum ne bandirabe yottino ngadda ganda hormade neeto mbada ganda hormade ndewa jamiroje biyade de ha ganda hormade bawen sawde o do o rafi coronavirus Sazan 1726 53. Allo musidu. Ah, sen demba. Demba. Mbada. Arseli. Seydi Ba. Ah, Seydi Jibril mbada. Salina mon pura. Seydi Jibril, merci, merci. Nyaga mon duwa. Ah, minene min nyagi mon duwa de min nyel don duwa. Kala kala do labu. Aha. Emi jani antawal dar eh do non jeno kam hol darade pour darade hen ko darade dar ko wada ko sare dakar ko ko yo tello ga yo tello dey eh yo tello ga ka ko balu layim wallahi wallahi tabu ga yim do na ko ni ko dum dal aha ben to gongor na hakki dada ni na ko aha pura ta dar aha ko non ko gomi gomi dalal mo ko no rentare mo hanja wallahi wallahi na ngi ya jeren jibril salminam ko non bandi tor don tuwa uta eh wallahi ngi dum tan gardu do ene wodi ene wodi ene wodi to manda simiri ha aran simiri ngi ngal ngona mom gëna wala jëlu ndaleen jëlul tan ndaleen jëlul da doon jëlul kay rëdd waccëri holo ah en ñam ni merci am na ni tigri ko do cheru jibril ko ko haliko jibso ya donc wadi ballal makko tigri o wi nga di yimbe yo tinno kambe jogi be be kambe ardi be den do be kadi yobe tello kadi pour wawde nga na addude ballal mabbe pour yimbe be kadi mbaw nga na hormade falade o do o rafi dum den non bandirabe ko miden ko 77 128 6053 77 128 6053. Allo monsieur. Allo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Jamire mo. Jamde jamhir inde yettode? O ko Amadou Ali yettode tete ko do ici tam. Eh, grand ça va bien. Mada tamper ko. Maudou alhamdullilah kebe kebe. Galo fessi. Ma sha Allah Maudou Maudou. Ay, min nani era ko ngoti. Mhm. Era ko ngokati ko yimbe ko era. Wallahi. Hadiyam halde labu ko kala me koy men enen koy meede enen en badani respecti kala ko wiya wallahi ne wodi ke te kadi den jeki mi anda sen tunu mi anda sen tulo be mi anda ko le ko bende sabu tulo be ne ki ko tubi cedi e aduna aha sabu ko Allah tagen wadi lan aha to yara gogin Allah aha wallahi da jabi Allah jabar ko Allah wadi mu Allah wadi aha Allah ko kanyum darni lamu aha ko lamu reni am wallahi ko ni lamu leedi so yalti ko ngol wi yo kaja yo hadi yo dum yo wop yo wop yo ko hadi mi wopu vraiment yimbe yo ngoppu denti be dade kala ko ala ko pour na for meden cellal meden e kadi ko
nafoore men wana pour ene nafa goddum kadi so loro ari joni laamu joni ci yaltinde joni fodde 1000 milliards va bonde économie Sénégal foko ko dari ko afami mbala djoblo ke ko mofno ene kaboro rafio ene kaboro nyambe du ene kaboro njobdi no yerno kadi yimbe de ene mballita secteur privé djibi mbasa tindi dum e ko nandi je wallahi so tawi économie o yaha dum ko be dum gasi goddum gasi jono wala ne ko en jodo e jodo wallahi wala yina maya way do wad wad ko so tawi yama yo yentulo padde ngo suradi suro wallahi yo jonti yi yo jeru yo natu yo jul juma e jama yo natu yo natu gofo julgal dum itra makka ko don dini dum umbari ko ben kadi juma e jama ji julati gra hala an yow to sin to rafio ummilo sayi kam be poli rafio ko biabe kala se miabe ngop se miabe njodde be njodo wala enen pourquoi enen mbawa nyembuddum enen ko jelle fodde ko golti salam hadi tousu njaben so hali hala chawde est ce ko ko ala wada wala wonde dum wala wonde julda yimbe mbadal ko respect needi no wodi needi comportement yimbe ko fo nero non la Alamu non tanna wan ma ko faran wadde wala ma wujema ko dum do ko lamu dari na safra ko ari do ko jon dede ma mawde buri dum do saxale kal me de nana reba nana wallahi go ko yedde dum yettafa ka amen minen ko men julli e ceno kari e to wonno dum hay goro wawa dum salade wallahi ko Allah wadde dum salade wallahi ceno kari jigen be kala mo hor mum musi mayira ko ta mayar doctor non ko wawa no hor mum mayara o kras ko mayo non yimbe len dafa hakilla djum men bada respecte ko biya ko wallahi wallahi e jole djole suro e djule galle mum Allah itti dum doka so Allah itti dum kadi men doctor gonno wallahi min kan ko comportement men o dal min manki dum biya duggere yimbe ndi sari ma ni ngada ko ma sura fa pour no wuro djum sura fa ma wala ko dum kay mara bur bon wallahi duggere ko wallahi ko presque de 88 ans wala 89 ans ko adi dum holti mo wala gonno ko akum men wallahi ko dum be ngay wuro yi ngat ga be ciumo wuro dum ha jona daga e jona gra men bay wuro sa wana duggere les autorités locales on ikambe ardibe rennogo be ngotan den be kad la ngi andu tan no be kad dotation ko fatu de ganda ha cellal dal ja ko matam do no gede be dal decentralisé kambe ardibe en be ngotan den me yoni ngolonen yo gardane nuko kambe ko error dabi min error wala error mo ni kambe be manki mi sabu woni be manki ko sensibilisation d'abord ko tewi Dakar ko lamu wala ko kambe fonno cellade gorfo e commune mum be mbada sensibilisé yimbe be kono yimbe be pabra hay ni no ida dero dente ko kala en ko be kala yimbe degre o tolni rafi o tolni wonko yimbe be nganda wonko yimbe be nganda rafi o hol tolni e aduna wonko bonne aduna wala rafi o hol so bali kontan ne wonko bonna wonko yimbe be nganda rafi cika tan ko hunde amme ni zanne ne yaadi hunde wawi wasa yaada ga hunde ne wawi warja wawi kadi Allah no wadum ko wawi wadi wallahi donc non ko kambe poli be jogi kambe ne par de responsabilité arde population parce que ça dit la ma ça so yimbe adidi wonde lamde fo lamba da ko yimbe be cella ngura so be cella no lamba ngura ka ala ko labita dum non an ngara am bala en fodjama donc kambe fof non be fo dum wadde to ko gonga wallahi merci ko di ko be fo wadde débloquer aussi en der communauté ko ngandu da to on ko walite yimbe wallahi walite yimbe be hayto ko dispensaire yimbe dispensaire woni fof ko tawi ma joni be rafaabe na ngara don yimbe na ngara don e kawri don e tawne wadde ko wayno ummo jen no wadde ko do sevela jen no wadde ko wayno ko do wallahi ya wala so yeyi wadi consulter da yalta so do jurum ha raba far galum wala ko nan je ko nan très bien ko do wat vraiment ko men kam tinu den ko nan de wallahi merci vraiment merci Sidi Kebe halama wadi fayde no fe grand Amadou Ali Kebe grand commerçant kadi ko conseil municipal nani tigi halama ko haldo wadi fayde no fe ko eradi yimbe tan hirjinde dum tan yo tofto ngam ko wiya ko allo monsieur
inde yettode ade flamni mawdu alhamdulillah ma sha Allah alhamdulillah abou bogel to chesgallo cher Moussa Dieng cher Moussa no mbada mbada tambere ma sha Allah mawdu no chesginabi wallahi chili ma sha Allah alhamdulillah bismillah ni no mbada no glenno mbada de sabal mawdu na wandade hankal hulbindima fayinima badan de sabal gondat ay hankade hulbindima aha bismillah inda wanda ti ragilaji men nanda ko kala gumni gumbi ko wallahi kala ko Allah di foko di mal itala ya Allah itani o de hom ya Allah itani ndu ko Allah fay no mal itko di ala sedi jeng won rafi garam no di badi de sewat ni rafi kul bi ni ko Allah itti ala tapi saya berterima injili injili cakrawan tu kauzi. Jadi tenanglah Allah. Amin. Merci Said Jeng. En jamini bendal bombe ton to chaski ko musid enani digi hono gara Amadou Ali ko wi ko donc ngana ko dum allo oui. Salam. Wa alaykoum salam. Inde yettodi? Ko Amadou So. Amadou So to nodara? Lawdan sen. Lawdan sen. Lawlawru, no bandirab lawlawru. Ebi selli. Bismillah. Ko refo de ko. Bu ci dang en nani tigi bandirabe lan tigi ina ganda baado e odo o rafi bi do coronavirus re ngandi jaa ko ganda ho maada matel du ganda jaa ko mbaw ka tilnaaji allo temba jaa grand njaati njaati sama am ci la jaa nawdu ne bismillah ay wallahi ko abudaaji ke ko hari ko abudaaji jaa ko hari ko hala cilu ko yaktara ko biyo jeer hore cilu ngam wallahi ko enen fura ko cilu ni ni fura ko do yere ni bani ni fura ko aha wallahi ayla wallahi to tila lan wallahi lan ko ndewe aha ko kambe ngol sitra medel wallahi sayi na dubor ni mbe fe modum fayi juma ko onde sécurité wallahi sécurité ala ya rachuma lewod dum lor yimbe be yo waftu ko lamgu haali ko kande kadi ko woni kadi ko lamgu buran buni reedi asabu kany wadan jawti modum de safari yimbe be wallahi mo yimbe do waftu ko lamgu haala ko wallahi vraiment merci merci à jarama halba intervention wadi ane amadou kallu ko vraiment ene wodi e donc wajata yimbe tan yobitino be neto ko hala ko yitimbe dawdum bu ngada pour wadu wallude yimbe be yimbe gaftu bayi ko yere do chama chama ko aha kala taxar fayre chama ki fay ko xal aha ali goga de go ko xal ta ay am am miti bi charna jama den ter chama ko yu xal yu mi bay e metti njaati jaram njaati allo arsel inde yettodi allo mawdu alhamdulillah mawdu ne bismillah ko ya djul hayo grand frère mawdu alhamdulillah no gallo wadi awdo alhamdulillah jamoni hoccere Allah ko jamna ko alhamdulillah bismillah ko min tawo ko hala ko aha no wadi ko ko kala ko denti aha ba lafdu aha tarfaran taki aha so ko da lora lora wallahi ko dum woni bonyo de lorde ne lorde dibbe kay lora he wallahi tabilahu hala ko balla dumbe wallahi dum ta defo ko en aha go ko kam
engaladi engala ambulance kan padda olanto yono ko hejara roko hejara gaawu eske ila gaawu ngamuga jam tanu ti gaawu jam tande ala ko wona ko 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 wallahi ala wal wara fi baqi ni sonati no ku da wallahi ko ko ci da sa ko de ko dar ko en ni mar mar gen so met met ko no no dar ko ya yi de ko pati de ron wa en wodi de gam ko do ga en no fa met ni ne wa en so dal ko do ko la so ngol wallahi no wodi par baara wala nafa de ndel ndew enen nafa de ndel ndew wala ko ma yi ya tiyar yaara par tiyar tiyo yaara sa sala ndewa haa yaaji ata ni yaa dum kam la ko ango ala na waru sawara ala kala beda rentu dum do kisa chaloda me dum hono safroto safroto eske hadi yo kar ko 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 hala ko gali ni ke ki ko ko e gali ko so ja jahundra na tan ho ajir mo fono mo ha ko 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 wallahi jam Hay jeni sa ko halde ni sa ko wallahi mi am ko bangal to say hirjinde yimbe be xam yondentu jona ardibe tumulere nde ardibe communaji di hol ko erreur dadi wallahi wallahi ya ndaw ka ci la ni hmm no ko fofu an ka ci ko kan ji ko hore mo do ka ci yonti hmm ta ko ko jeme ko ta darabe pour darade eh do ka haram te ko yandi mo ballo ballo ngiro mo wallahi ta ko jeme ko wala mo dam ma darade go hmm ko ni ci ko haara ko ni ci mo batta ma ballo ngiro he wallahi merci wallahi wallahi jaram seet cham ya wallahi nono safru jingala sen biyam yenden sen biyam yenden te pour rentati ngala ko safara ngala ngal doxere ah wallahi
Allahumma amin. Merci grand jaram halma wadi fayda. Merci en chamni gallono kubal. Merci wallahi ebe kedima ebe kedima. Merci. Allo musidou. Wa alaykoum salam. Allo. Allo eh para banam. Ya bismillah. Maudum ni mashallah Allah jaram on jaram inde yetori amar kul fan eh sidral dendi Allah gar jawani kenene wallahi ma holdum jam no gallo fo wadi wallahi maudum maudum bismillah la way no hala ga ni yow fu dem ak joni ni ne fat ah wonno arti be don paro de kalde de ah ko kali ko ene selli wallahi wallahi kono non wonno ko ngajaaji rendo goro fo ren nadde hen ballal mudu wallahi kenen de cikkumi kala kam de mawru leedi burno wallude ah ko ene no buri wallude wallahi taa yurni ma ande diskuru makko kigi de endu ah tawi sam ka dendu e makko jijam ma berde ma dendu wallahi tawi wiya ma Macky Sall laami mako hal pular walatini di do ni joji diw mi ci hande kala biddo hal pular fer ko dawade wallaw wallahi goro fo rutto e gallim goro fo rutto e cerno mudu goro fo rutto e dingel mudu gira xamne galle ma haa boy jama ay ko yene yene jamaay di wuti mene ngi fi jamaay di wutama ko tiine wutaw ala wala ko sabu dum ca fere me de da nga ngone jamaay di do jamaay nyaala ma dal ndu ko ngare njule ngare njule ngare njule ta jeewi ko wona jamaay je ni jula ko sa jeewi ko daani ko burdum hel wala ko nga yimbe be ka ko fere me maay be hal kokko be waji be hebe may be ndugi ay wodo rafi joni ko wonno kanko ko cerno fiyanto warma leydi ko dilli ko jogi kanko sentur makko bo fiye yimbe be fon dilli ay yimbe be kulani Allah e be kuli ko may batawa woni na ala kuli Allah jammay ngalawma ma noro ferembe be noro da e lambe be ko be kanal ko ndeno da ko fojo nando sindi lagal mum ni a nyalla ko ma yira no ay ne dori ne tan Allah taga ne do hel ne dar ite won ci bodu tan tan wardu ruto da reli je reto de wada la la be be choki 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 ha na ti waaw de sokke fere mo do mba ji ma ha na ti waaw de wajat Allah fo cheno ma wajat gila joni hande jamaaje a rama ya donka joni rafiari ham korni bi am kornal gandoro do kornal joni ay kornal ho sa ne ba doka aha dum no yimbe be yo be ngartu aha dum do ko Allah adiru aha Allah ne jewdo enta aha o adiru dum do no mo jewdo o jewdo no bari aha o tawi yedel kuli do di ha tokko do diam sawana tan gondu den tan ko o a ba ke men tan ay ko ci do ko sagam ni bo aha yere ndo do ndaji aha radio ji di ndaji eh la ndi be ndaji aha de ngoppa dugge do jaa be ngoppa dendagal neddo kala be wela tan yo wal yo nyallu kala ko yiire yo mem tan ko arta ko arte do hore ma tan bele ma ardo do yawri wondi problème o kay amadou cadere de kay sa hay sa go arte ma an gade ko tayri ma ko kadi nando kadi mbam kadi lor la dum kadi wala ko tayri ma ko wala ko wala joni bodon do joni joni min gem ko mo do galle joni bodon rewni fadde dibbe no ga joni nando galle eh ko fam fu joni fu tukkal no ga nando galle eh ko la mo ko haro ko na min do balla wallahi an me balla dingel gorel joni dingel gorel joni dum yama do joni yama ko do dingel gorel yama joni naare rafi do joni an ah do joni ko faare ko dakar ah non tay yire gel min wor ay ba sala re wallahi do joni kadi heddi wonde dalle de kadi gare kadi bokke nare ay ay ko heddo galle gorel yama do joni dalle be ray ko heddo ko fo a fo de moftet min ko ko min moftet min la ngel ngel yanto ko min ne di be yaade man am do min ko o mo mar di le ay addi cadele
andraade bel maagal andraade sertigel maagal andraade maagal ay ay ko walla ko walla ko am wallahi joji me do tim nana ko mawdo leedo haali ko nana ko fere me be kaali ko wallahi be fere na raane jama juulul kuma binde ko o ko de wono caddal ma ko ak Allo Amadou Koundo Fall no den ko do kenene do en calmini ma tigrigi e koubal en calmini. Allo monsieur. Assalamu alaykum rahmatullah. Wa alaykum salam rahmatullah. Inde yettodi? O ko Ahmad Amadou Baral. Ahmad. Wallahi Ahmad Amadou Baral dama. Bismillah to gala? Law dar fer. Ah très bien. Bismillah. Ma sha Allah. E ko rafo de ko harte ko. Hmm. Yimbe yo tine ko e mota. Mhm. Nga tarakilla de ko mo. Mhm. Yimbe so ndiya mo yondeccu. Mhm. Yondeccu. Wallahi. Kadi ko non tan yondeccu kadi ndet kadi ha di wora sa kadi. E joni an ardi ben be wonbe ngotan den yow nyogone na ngarna ba do gouvernance meden ko nyogone den karala golle meden. Kambe hol ko erreur dabbe. Be da fuer ko kadi ko. Aha. Anti ko kadi be ngayni. Aha. Kala kala hen hanti ha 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 ko ha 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 ha. Allo monsieur. Ouais, bismillah inde yottodi. Djibi. Hey. Bismillah ma. Ah. Rami ko pagge. Ya ya. Ah. Affaire chef du village. Ah. Roka ka gol. Ah. Ta hali ni na tuye. Ah. Ta kalam dar ni ko ma hay nan. Ah. Non non quand vous êtes trop heureux. Non là. Ah. Donc vous êtes un bon haïko djibé. Hey. Yo le chello. Yo, le chello na djok wala kan. Wo dara djo sen. Ah. Bismillah. Eh, yo ko ngira kala djonguro. Aha. Yo ko ngira yimu. Aha. To on ko. Ah. Kala ko haaji na wa djabe. Mhm. Ko kanyin kan se piniga jada no dan bayna ha ha ni ni aha ndam ko ko dum ko ka fudani ngam wala ayi gina rafio wi anati leedi ndi ha gina didi lewru mars ha ha joni elen jaraay cappandi jeedido go neddo mo ganda ho man hande nane safruuji ndam ko ndam en jiyani do be jippi pour addude ballal mabbe ah bismillah ko ko jinni haa hmm diba ko fodo fodo diba ko jiyani aha e kella aha e kella kino eh wa kono oh enani jibi soya non ba o to jolol hande o mon do e nder walo ngo en calmini mo tigide en nani tigiri bandirabe ko kali ko ganda wal mada hande o odo o rafi ganda hande ko no ay hulbinade ni hangade ani yimbe be hangade ha ganda wal joro wiyete etat d'urgence wadam joni ma wal percuter e ko kala ko dilal den won bangal ko nyamete ko e ko yeyre ko du fo hangade ma wontu cadel dum len so tawi en biyama yendent dum do ganden biyenden ko yendent ko ko nafore meden ko ballal meden dum len en pori wotte en hagille ganda enen ballete sabu dum joni so gor tan galle so gor wiyama wonde odo rafi so nawama heddi be fukam ni ko nawete jonye en jeewes day ka wondani odo dum non galno kadi woni vide dum non bandirabe secrétaire nanenen ko halete ko andi senji shin wadi ganda hormada anantir odo rafi ko yona heddade e ganda no yamirode heddade e kule
doftade ko wiya ko ha ganda hande o e benen dal kambe e benen pola joni hande o be bamti golle mabbe e benen ligoy der usine mabbe be mabti ligge e benen jaha ko benen ha joni be batti umade nekkuj mabbe kadi e be jaha e be papu yo yimbe wobbe dum den non tinno den allo musibi assalamu alaikum wa alaikum salam rahmatullah Allah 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 Frontieruji udam. Frontieruji udam. Ini hukum nonton horo tunggam kulit mahal hari corona pun. Wallah, eski aide. Non yo ibu Cina bandar se malai bebe. Malai bebe malah hari sini put hati lagi mengkap anda sebulan demun kok. Nanti Germany. Wallah. Non kau. Ni gërna be kubal non jaarama jaarama intervention ma wadi fayda donc c'est tawi e be kedi wala yimbe mabbe e kedi ma ma wala ndebe wonde rendugo en sokli be yobe tinno be tello pour wawde hirjinde yimbe be kadi holko laamu ngu woni e do mudum ko donc vraiment a jaarama en termini gërna be kubal yalla wadanel jam merci seydi jagne ko musibe amadou baril jagne don do giro do woni en tammi dandangal giro nabi e kubal e ngana wada kanko amadou ko haliko tigri giri gide vraiment na wadi fayida wida tan lidru ji o marfere njippo allo musidou allo donc bo ciima donc kadal den hankadi wajmaaji di natti hewde kadala 1 minute donc bandirabe nani tigri ko wajbe ko kali intervention be eri ma ganda horma da ardi be tumdo tan kambe jogi gouvernance locale donc kambe dum do wadi e be pori ganda ho teladi pour be ballondira e rendo go ballondira jonga mi anda holo pro jipprata parce que so wiama interurbain wodani hankadi ya ngarta o uddama dum kam kadi eden gandi be do mairieji kam fof be presque non sont pas des residents kam fof be kodi ko ganda holma do ko Dakar joni on kadi interurbain on hadama eden be ministre de transport o holliti donc les mesures vont être respectées comme il faut donc cela veut dire que ganda holma hande o pour neddo ummo Dakar sa tan wana awana kuninki awana militaire awana police awana gendarme awana docteur pour ngana mara pour wawde yaltudama il faut ngana ndawna autorisation spéciale dum non ngane sikital tade o do rafi ko ni way mi sikal sajima de web donc kambe leader di vraiment ballal mabbe en vraiment en tidjeno pour ngana pour wawde fabade yimbe be hay sinu ngana hol made ko chaburnde e o bom o do javelo e ko fof ko way non dum non pour wawde addede en ngane conseil
départemental yaltini plus de 10 millions nga ndawal pour wal nga ndawal li de structure sanitaire dum non kadi gounde nga vraiment à accueillir ben kadi be pri manter de bi yete den donc mairie di kadi ministre so mbada kadi odon geste nena kadi ma structure fo ma wadi ko wadi e faide dum nena bandirabe yete meden hande décentralisation wonno hande ko odo rafi be de coronavirus ele gandi o addi tiadel ha nga nawor ba do état d'urgence wadama frontière ju uddam ya ngarta nati dum nena non tiadel nga nda hor made nati dum nena bandirabe dum do woni ko mbiere den yen ciuro ko ciuro den sen ciuri mako elen tan nafar ko elen tan wallata dum nena bandirabe Allah jaraama on jaraama ha altine par salam le tabi.